Baabu 112, e ka Riyadu Salihin, karahatu, ko añegol, ashurbu, yargol, min famil qurbi, e ka hunduko bidon hun, yarirgol hunduko bidon hun kun, hona hawi ay ko nandi to kay ɗum wa bayani e ɓangingol annahu wonde ɗum karahatun ko aña ɗum, tanzihun fii laɓɓingol neɗɗo on, la tahrimun, wona harmingol. Ko añira, ko fii kulol ta yaru tuundi a sutaaki, maɗɗo hunduko bidon on gulay gulay no gasa tuuɗe no ton a yiyataade. Ko añira, ko fii laɓɓingol ma fii ta yaru tuundi, wona añande harmunde. An Abi Saidin al-Khudri radiyallahu anhu qala, wi naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaaɗo Allah haɗi an ikhtinathil asqiya, yani ko faanda ɗum an tuksara, ko nde fusete afwahuha, hunduko muɗum o, o yushraba minha, yarire ɗon. Bi maana nelaaɗo haɗi an ikhtinathil asfiya, fusugol toni bidon hun kun yarira ɗon. Nelaaɗo haɗi ɗum. Wa an Abi Hurairata, ƴettama Aba Hurairata radiyallahu anhu, qala, wi, naha Rasulullahi, wo nelaaɗo Allah o haɗi, sallallahu alaihi wasallam, an yushraba, nde yarirte, e min fiyi siqayi, e nder hunduko yarirkun kun, awil qirbati ma sakun kun, muttafaqun alayhi, bi maana yarirgo hunduko bidon kun woni ko faanda. Wa an Ummi Sabitin, Kabshata binti Sabiti, ukhti Hassan, bandirawo Hassan bun Sabit radiyallahu anhu, wa anha, qalat, o maaki, dakhala alayya, naatuno ka Rasulullah, nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa shariba, o yari, min fiyi qirbatin, ka nder hunduko sakun, o yariri ɗon, e muallaqatin, yowi kun, qa'iman, himo dari. Fa qumtu, mi immi, ila fiha, e faade e hunduko sakun kun, fa qata'tuhu, ko ɗum woni mi taƴi kun. Rawahu al-Bukhari wa qala, hadithun hasanun sahihun, hadithun ko selluɗo ko labaaɗo. Wa innama qata'tuha, e anndu ko o taƴiri ɗum, li tahfaza, ko fii yo reene ayne mawdi'a fami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, li tahfaza, ko fii yo reenu o hunjo. O wi, wa innama qata'tuha, annde ko mi taƴiri hunduko bidon hun kun, li tahfaza, ko fii yo aynu o maandi to mawdi'a fami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, batte kara nelaaɗo on, wa tatabarraka bi, kan kadi o barkinora ɗum, alegol o yaha o yara batte nelaaɗo on. Wa tasunuhu anil ibtidal, ɗum ɗon walla mo, reena mo e kala ko wiyetee kon golleeli jaasuɗi. Wa hadal hadis, oɗo hadis, mahmudun, mahmulun, ko rondaaɗo, ala bayanil jawaz, e dow ɓanganduye dagagol. Wal hadithani sabiqani, hadiseeje ɗiɗi feƴƴuɗe ɗen, e labayanul afdal, ko ɗe ɓanganduye ɓurɗo laaɓude, wal akmal, ɓurɗo timmude. Wallahu a'lam, ko Allah towɗo on ɓuri anndude.